Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bisimono kelle gadande roɓindo jeyande altinde 19 lewru mai 2025 bisimilla mon kelle gadande roɓindo jeyandeji puɗɗortoɗen ko jayde guendire leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti ko le phosphate sénégalais en reconquête Matam au cœur du nouveau modèle ɓe garti ko ngalu leydi diwan bo Matam ko diwan jortoto banggue wonande ngalu leydi ko yete ko phosphate jayde le soleil ɓe garti ko e jillo mo ganduɗa ko kay tigui woni jagorɗo kalfinaɗo julago ministre du commerce et de l'industrie kanko Serigne Gueye Diop o yillinoma toon to diwan mo Matam o warti e on phosphate kono kadi yande jogande to banggue eɓɓoje moƴƴe ɗon e diwan mo Matam warti e ɗe temedde 5 millions de tawi ko ton to banggue wonande phosphate ɗi ganduɗa ko ɗum tigui woni ko ima ɗo e nde wertago leydi Sénégal kono warti ko yetno wonande oɗo investissement tawi noon ko abbi e temedde 3 milliards e copreji men franc CFA gam wawde sowtinde ɗum tati to banggue wonande ɗin entreprise oji cuuɗi gollorɗi gollotoɗi ko yetno e phosphate mbo Matam le soleil arti e jillu omo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko toon to Ouagadougou lamorgo leydi Burkina Faso jayde Rewmi quotidien ɓe garti koye friture au FDR Anta Babacar Ngom claque la porte Anta Babacar Ngom kolluɗo caggal artiri damal yaltude fedde FDR Front pour la défense de la démocratie kanko Anta Babacar Ngom jaltugol makko e nden fedde nde ardi ɗum Halifa Ababacar Sall jayde l'info quotidien ɓe garti koye conflit de génération divergence de vision des styles et ko yete ko crel des égos ɓe garti koto banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni wonande to banggue conflit de génération ɓen ɓe ganduɗa ko goni yontande to banggue wonande lundiyankoɓe kono ni jande cirtude ha ni e to banggue neɗɗankagal gotogal ɓe garti noon e omo ganduɗa kay tigui woni joguinoɗo jikke jahatnoɗo ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni Benno Bokk Yakar e din sumgoji jawtude jogonoɗo jikki jogade timmude darde ko yete ko chef de l'opposition kono ɓe garti hani e ɓen ɓe ganduɗa hande ko kañumen tigui garti e ban guesa ene ndema ɗum ɓen ɓe ganduɗa ko lideraɓe tawi ko sukaɓe teskaɓe e ko yete ko e dingiral dawrukol cuuɓi ko yete ko lundiyankagal jayde l'info quotidien arti hen l'évidence ɓe garti koye démarrage des auditions devant la haute cour de justice l'heure des comptes pour les anciens ministres ɓe garti koye puɗɗugol ko yete ko kettugol to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa koye yesso haute cour de justice pa fuɗɗo e ñalawma hande o tawi uddittengal damal ko omo ganduɗa ko Ndeye Saly Diop Dieng joyo e ɓen ɓe ganduɗa ko jagorɗe ma kette toon to haute cour de justice jayde l'évidence arti hen libération ɓe garti ko e to banggue wonande ko yete ko on mo ganduɗa ko kay tigui woni haalno haalullaji kamtorindi ha Mousse Dine l'Islam on mo ganduɗa ko mo ɓe mbiyata sang Cheikh Moussa Diagne mo ganduɗa haalino haalullaji kamtorinde binoɗo faɗo mum ɓuuri ko yete ko cimoje Allah teddude ɗe saabi ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui woni joguiɓe nden kay kisal DSC wondude e ɓen ɓe ganduɗa ko bippa e makko jungo toon to Foundiougne subaka hande o mo waɗe defere Foundiougne ga e lamorgo leydi Sénégal jayde libération arti hen kono ɓe garti e on mo ganduɗa ko kay tigui woni ko ninke gonnoɗo ko ninke joɓiɗo fitandu joom suudu mum mo ganduɗa ko biyeteɗo Marie Louise toon to Fatick ɓe garti e hen e gon wargo mo ganduɗa o yoɓimo fitandu joom suudu makko direct news ɓe garti koto banggue wonande de la république à la haute cour de justice d'ancien ministre ɓe gandi ko garti koye ɓen jagorɗo gollotonoɓe wonnoɓe e laamu leydi Sénégal hande oɗo saaha ma noto e lawol caggal nde dewra ko yete ko haute cour de justice ɓe garti e oɓe ganduɗa ko kay tigui woni Ndeye Saly Diop Dieng ma uddita damal ngal e ñalawma hande o e oɗo 19 lewru mai rewata hen ko Moustapha Diop 22 lewru mai Tidja ñande 26 lewru mai ma jabbe omo ganduɗa ko Amadou Mansour Faye ɓeɗo kala ɓe dewra ko yete ko yetno e alhaali fond covid 19 ɓe garti omo ganduɗa ko kay tigui woni Ismaïla Madior Fall mo ganduɗa ko dewraɗo ko yete ko to banggue wonande koɓe mbiyata ko dirtinde copreje ko noon mo ganduɗa ko Satou Sophie Gladima kañum e omo ganduɗa ko Ismaïla Madior Fall ma keɗe e sahaji goɗɗi kono ɓe garti e l'alignement farfelu du Sénégal derrière les jeunes to yini ko Bougane Gueye warti ha joni to banggue wonande leydi Sénégal bamodiral mum hakkude mum ɓe ganduɗa ko kayti goni leyɗele ɓe ganduɗa ko kañumen kebril ɗen leyɗele ko kuure codni to banggue leyɗele AS holliti wona hunde nde ganduɗa ko yonnogo a yawa o leydi Sénégal jayde point actu ɓe garti ko
ko le tête-à-tête qui pourrait tout faire basculer au sein de l'APR. Ɓe garti koye jillu Ousmane Sonko mawɗo jagorɗo toon to Burkina Faso jindiral mum e Harouna Dia. Ɓe garti e nder mbundi hen yewtere ne jeeya hen ko yettuno e alhaali caɗele Macky Sall e lawol ɗo e nder leydi Sénégal ko ɗon kadi mo ganduɗa ko kay tigi wonno ancien président mo West Africa Energy Samuel Sarr. ɓe kolliti ne jeeya ko ɓurno ko wonde fattam lamire e nder jewte hakkunde Harouna Dia kam e mo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko. Point actu arti e ko yettuno e dialogue national Abdoulaye Daouda Diallo ɗo joga jikkiɗaminede ngam notoyade on dialogue moɓe kolliti wonande so ɗum laatima ma ɗum won waylo ko yettuno noon to banggue wonande dawrugol ɗo e nder leydi Sénégal. Amadou Ba hokkiti konngol notoyade jabde ko yettuno e on dialogue national e yiide jayde point actu jayde las quotidien. ɓe garti koye diplomatie Sénégal Bougane dénonce l'alignement farfelu autour de la junte. kanko Bougane Gueye Dany o arti koye ɓen ɓe ganduɗa ko laamu ngu hande oɗo saaha wembodirɓe balaɓe e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigi woni leyɗele AS notoyogol omo ganduɗa ko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko toon to Burkina Faso e ɓen ɓe ganduɗa kebri leyɗele mumen ko kuri e condi e yiide jayde las quotidien. Les Échos ɓe garti koye kan haala le premier ministre au Burkina Sonko reçoit une volée de bois vert e yiide Bougane Gueye Dany holliti wonande ngal bambodiral leydi Sénégal kam e leyɗele AS Burkina Faso ko ɗum hunde hamtorinde e ko yettuno e ayawo leydi Sénégal. omo ganduɗa ko Babacar Gaye holliti wonande ɗum ɗo ko ɗum juuri mawde wonande ɓen ɓe ganduɗa ko gardiɓe laamu leydi Sénégal. Maître Amadou Ali Kane holliti wonande ɗum ɗo de ko ɗum majjere tigi woni nimo kam e ko yete ko jeune yiide e général omo ganduɗa ko kucciɗɗo e colonel keɓirɗo leydi ko yete ko Kouré e condi. Chambre d'accusation ko kay tigi laɓɓitini omo ganduɗa ko Tahirou Sarr e yiide ɓen ɓe ganduɗa ko jayde Les Échos. Chambre d'accusation arti e ko yettuno to banggue wonande to banggue wonande chambre d'accusation financière ko kañum jaaɓi dendagal ko ganduɗa ko ɗum ɗo woni dalilaji Tahirou Sarr kono rewti kala ko yettuno e argument du juge d'instruction procureur général et agent judiciaire mbo l'état du Sénégal. ɓe garti ko yettuno noon e dumbirdu kanko Tahirou Sarr. Enquête quotidien ɓe garti koye dossier tabaski 2025 la psychose di mouton. ɓe garti koye keɓugol balɗe 17 ko heddi e julde taski. ɓe garti e caɗele ɓe ganduɗa hay ganuma hakkunde sodoɓe e yeyoɓe jawɗi e o saaha mo ganduɗa ene tinda julde taski. Tribune quotidien ɓe garti koye jaltal Bougane Gueye Dany metere mum e ko yettuno e l'alignement du Sénégal derrière les juntes et farfoli Dakar doit guider et impulser. Bougane Gueye Dany o arti koye jaltal mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko e bambodiral leydi Sénégal to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko leyɗele jogiiɓe ganduɗa ɗen leyɗele tawi kebri kure condi. kanko Bougane Gueye Dany o arti hen Mame Matar Gueye gardiɗo jamra ko kanko yani e Ousmane Sonko deƴƴere laamu ngu e ko yettuno e ngam fawde kuule cettuɗi ko yete ko debbade garkati to banggue criminalisation de l'homosexualité. ɓe garti Abdou Nguer mo ganduɗa ma huccodira e procureur e ko yettuno noon to banggue wonande tuumaji goɗɗi pawaɗi e dow muɗum. jayde Sud Quotidien ɓe garti koye métendu du chef de l'État au dialogue politique le 8 mai de l'opposition. ɓe garti koye to banggue on dialogue national caɗele ɗe ganduɗa ɗe jogori heftade kanko mawɗo leydi ndi ɓen ganduɗa ko partiji landaji ɗi notoyade kono kadi fawɓe ko yete ko noon to banggue wonande yoga e won haalullaji ɓe ganduɗa garti ngam notoyade woodi ko kunini kanko horejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye nodduɗo nden yewtere Le Quotidien. ɓe garti koye participation au dialogue national tout sauf APR et TAS. ɓe garti koye notoygol ngol on dialogue national ne wayno foof jaaɓi e yiide jayde Le Quotidien ha heddi Alliance pour la République e Ceerno Alassane Sall. Le Quotidien arti e subaka hande o ma notoyo mo ganduɗa ko Ndeye Saly Diop Dieng e yeeso haute cour de justice ko yettuno e fond Covid-19. bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni ko min dominnomone kelle gadande robino jande je subaka hande o adi men ko talata jangu so hawre weleɗal.